oɗon ketto radio dingiral fulɓe. musidɓe tedduɓe hettiɓe radio dingiral fulɓe ha yeɓoɓe dingiral fulɓe tv on calminama on juurama on beltanama e kala saaha on mbiyama tan kettuki jaam. Ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi woni tan no kewɗen wiide ni e kala saaha kala ko hesɗima en gadden hettiyankoɓe ha yeɓoɓe gaddanen ɓe ko hesɗi ko fadi tigui e dingiral fulɓe. Ewa radio dingiral fulɓe ha e radio dingiral fulɓe ha darni fedde mum wiyetede dingiral fulɓe. Ewa nden noon fedde noon darnama ɗo e nder leydi France, ɗumne kadi heɓtinama e nder leydi France. Kono abbo noon hitande fedde nden ɗon darna kono abbo hitande mataw en dame ɗe ko uddino wadde ko joni gudditan ɗum hettiyankoɓe dame gam ɓe mbawa tigui arde taw jeeyede nden ɗon fedde dingiral fulɓe. Holko waɗi ɗum nde wonno kono abbo hitande gonnoɗen koye janggude pelle ɗe, holko waɗi pelle kewɗe jibinama ɗon laaƴi e ɗo ni maayi taw gurdam mumen juutani. Holko waɗi pelle kewɗe jibinama ko ɓooyi ha oɗo saaha ha oɗo ñalawma hande ene jokki teno ɓamti wadde noon koye janggude ɗen ɗon pelle gonɗen enen ɗum waɗi ƴewɗen koye hol ndin mbaadi e koye holngal jaɓɓal mbaɗaten ha ko gonɗen dow mum ko wawa yarude yeeso. ɗum waɗi noon fedde nde ɗo dingiral fulɓe darnade udditanna kala ɓi pullo kala to wawi wonde e nder aduna he, kala jiɗɗo jokkade e fedde nde bisimilla makko. Ewa holno jokkorto e nde ɗo fedde. So tawi ko wonɓe ɗo e nder leydi France ɗo hande ɗo to yahata e premier étape o ko wonɓe ɗo e nder leydi France garen e leyɗele Europe puɗɗen radio dingiral fulɓe. hande wonɓe ɗo e nder leydi France kala jiɗɗo jokkade e fedde nde kartal ngal ko 5 € hitande nde. Eɗen joyi carte adhésion, eɗen joyi carte adhérent, eɗen joyi kadi ko wiyete carte soutien. Carte adhérent woni 5 € hitande. ɗen ɗon ngal kartal woni ɗo. Kala ƴettuɗo kartal ngal ko hitande kartal ngal aɗa jogui inde ma e yettode ma e numéro ma téléphone. So tawi kadi a yeehi e site men dingiral fulɓe.com ma taw toon inde ma yettode ma e tonggode ma heeride. So tawi a wakliti kartal ngal ɗum ɗon koɓe mbiyata carte de soutien. ɗum ɗon kala jiɗɗo addude ballal muɗum kadi ma heɓ inde mum e yettode mum e numéro muɗum keeriɗo taw ganduɗa kanko goto. So tawi kadi o yeehi e site meɗen dingiral fulɓe ma wato tawde inde makko yettode makko e numéro makko téléphone. So tawi neɗɗo yiiɗi tan ko addude ballal mum e dingiral fulɓe bisimilla makko ngal ɗo kartal o rokkate. So tawi ko jiɗɗo jokkade e fedde dingiral fulɓe bisimilla makko ngal ɗo kartal kadi ha joni o dokkate kono eɗi certi banggueji ɗi fo ɗi certi. So tawi noon neɗɗo yiiɗi ko wadde ɗiɗi foof jeeyede e fedde nde kadi addude kadi ballal mum ma o heɓ ɗo tonggode makko heeride o heɓa ɗo kadi tonggode makko heeride. So tawi ɗum ɗon yawti holno neɗɗo waɗata ha jokkodira e fedde dingiral fulɓe. On jii tonggode gonɗe caggal nde. So tawi koto banggue bindol oɗon mbawi wadde info@dinguiralfulɓe.com walla wonɓe ɗo e nder leydi France ɓe nodda en e 09 77 1955 85 walla ɓe nodda en e 06 06 88 54 90. ko ɗeɗo tonggode woni ɗeɓe keɓirta. Walla ɓe ndewa to page Facebook dingiral fulɓe kadi ma mbawa jokkodirde e men walla ɓe jaaha e site men dinguiralfulɓe.com. toon kadi soɓe jeehi toon maɓe mbaw toon tawde ni yimɓe ɓe ganduɗa hande keeɓi carte mumen e numéro oɗon ketto radio dingiral fulɓe. ko ɗum ɗo woni dingiral fulɓe yolti leñol itti yeewen no ko addani on. Mbiɗen association wiyete une association pour une diversité culturelle. Fandare nde kol ɗum kala to ɓi pullo woni ɗo mema foof taw ɓi pullo keddiɗo on yito ɗon hoore mum, taw ɓi pullo keddiɗo on tina ɗum. Kono kadi dingiral fulɓe kala jeeyaɗo e fedde dingiral fulɓe ko kanko joɗani ɗon radio dingiral fulɓe, kanko joɗani ɗon fedde dingiral fulɓe, kanko kadi joɗani ɗon fedde wuro mabɓe walla fedde leegal mabɓe hani ɗo woni ɗo so tawi fedden ɗon omo hen jeeya. ɗum firti ko kala koɓe goni e dow muɗum dingiral fulɓe ma radio dingiral fulɓe ma addu ballal muɗum ma rokkuɓe yewtere heeride ɓe gara ɓe kaala hajuji mabɓe koɓe cohli ko foof e programme mabɓe woni e dow muɗum. ɗum noon woni ɗo e Europe
to Amérique ha to leyɗel meɗen Afrique. Gueɗel keddingel ngel jomum so tawi ñalawmumen yonti yuɓɓinde ko wayno ziyara ko wayno ñalawma yippinde ko wawi wonde fof, so tawi on ñalawma yonti radio Dinguiral Fulɓe kadi ara kadi adda hen kadi ballal muɗum. Wadde noon ko ɗum ɗo woni fedde Dinguiral Fulɓe darnade gueɗe kewɗe no goodi ɗe ganduɗa nani nder ɗum ɗon ko jomum so tawi naati nder fedde he ma haalana tigui rigui holko wona e dow muɗum. Wadde on gudditanama dame mbiɗen ko 5 € hitande nde, so tawi jomum yiiɗi hen jokkade bisimilla ko 5 € hitande nde, so tawi noon ko yiɗi tan addude ballal mum kadi bisimilla muɗum e Dinguiral Fulɓe. Wadde noon on calminama on juurama on beltanama ha saaha goɗɗo. Mbiɗen ko Dinguiral Fulɓe yolti leñol ƴetti yewede kettuki jaam e radio Dinguiral. On jarama ha saaha goɗɗo gonen ɗo moƴƴi.